Eyyi, noon tigi, Dadia Ba, wonno ɗo ko bojel e ñiiwa e ngaadaata e wondude fowru. Ɓe mbaɗi fedde maɓɓe, jooni noon ngaadaata wi baade ko noon Allah waɗi en ndenndi ɗo e nder ndee ɗo ladde. Alay sago mbaɗen ɓunndu meɗen, dañen ɗo ko njarɗen. Jooni noon, bojel wi kañum yaadaani heen. Bojel wi yaadaani heen, seri ndi yehi laawol muɗum. Jooni noon Allah waɗi ɓe mbaɗi ɓunndu maɓɓe, ɓe mbaɗi ɓunndu ndu no ɓe ngoni e yarde heen. Yehi noon haa ɓooyi, bojel kañum yiɗi yarde ɓunndu ndu, anndaa no waɗata. Jooni noon ngaadaata wi, baade ko noon Allah waɗi en dañi, en ngasi ɓunndu men haa en dañi ndiyam. Moƴƴi ko mbaɗen gorle, eɗen ndeena ɓunndu meɗen haade bonneede. Jooni noon Allah waɗi ko ñiiwa adii reenoyde. Ñiiwa yehi haa sara ɓunndu jooɗi woni e reende ɓunndu ndu. Bojel ari, yuurni ñiiwa ndarii sara ɓunndu ndu. Miiji holno foti waɗde haa waawa hulɓinde ñiiwa. Jooɗi haa ɓooyi tan, wi ɓeeɓe unduɗe, ɓeeɓe fetilaaji, ɓeeɓe jaasiije pale are ma. Ɗoon tan ñiiwa girñiti, dogi, faati wuro. Yotti fotti e Demba tan. Demba wi, "Ñiiwa ko woni? Mbar ko jam?" O wi, "Won ko hulɓini kam to e ɓunndu ndu." Tan Demba woni e jalde. O wi, "Ñiiwa, aan aɗa fotino haa ulaay, ngona e dogde." Ngaadaata heɓɓiti wi, "Fowru, woppu jaambur, mbo hulɓina fof hulat." Ngaadaata wi, "Mbo hulɓina fof hulat." Jooni noon Allah waɗi wiyete mum ko Demba foti reenoyde. Demba yehi jooɗi, nawi cabbi mum, geɗe mum keewɗe, jooɗi ko juuti, yiyaani hay dara, wi jam. Nganndumi ko ñiiwa huli reedu. Ɗo ɓunndu hay dara alaa heen, hay dara alaa ɗo. Jooni noon yehi haa ɓooyi tan, bojel kadi ndiyam mum gasi arti, yuurni, yii ko Demba, wi, "Hee, hee, hannde de ko ngañ, ko Demba woni ɗo." Jooɗi haa ɓooyi tan, wi, "Ɓeeɓe unduɗe, ɓeeɓe fetilaaji, ɓeeɓe jaasiije, pale are mo." Ɗoon tan Demba girñiti, woppi ɗoon hay paɗe mum, dogi yehi. Yotti hankadi na faa yotti, wi, "Ñiiwa, ñiiwa." Ñiiwa wi mo, "Naam." O wi, "Ay ko hulɓinno ma hanki ko, ɗum hulɓini kam hannde." Ngaadaata heɓɓiti, wonaa wiide mo ko kulɓinaaɗo fof hulat. Jooni noon, banndiraaɓe, ngaadaata yo kañum yahata na reenoy, ɓe mbi alaa. Ngaadaata wonaa hoto ma yaa, aan a alaa koyɗe. Ngaadaata yo alaa, ngoppee tan mi yaha. Ɓe mbi ngaadaata alaa koyɗe, so a teraama a waawaa dogde. Ngaadaata yo alaa, ngoppee kam tan mi yaha. Eyyi, ko noon tigi. Ɗum noon, ngaadaata, banndiraaɓe, wi ko kañum yahata. Eɗen nganndi, banndiraaɓe, ngaadaata ne waawi ndiyam. Yehi noon haa yotti e ɓunndu ndu, naati nder, fiili, yaltini hoore nde boowal seeɗa. Bojel yotti, yuurni, yiyaani hay dara. O wi mataw woɗɗo deenoowo woni no suuɗi walla ko nanndi heen, yo waɗ no waɗatnoo ni. Tan o wi ɓeeɓe unduɗe, ɓeeɓe fetelaaji, ɓeeɓe jaasiiji, pale are mon. Hay dara dillaani. O waɗi noon fodde laabi ɗiɗi, laabi tati, hay dara dillaani. Tan o yotti, o woni e ƴoogde. Ɗo woni e ƴoogde ɗo tan, o yoori baagal mum gadingal ngal, o yuppi, o jolni baagal ɗiɗaɓal ngal, tan ngaadaata jaggi e ɓoggol ngol. Tan ngaadaata wi, "Jam, bojel an woni ɗo?" Tan bojel wi, bojel gida wi, "Ko min kay." Moni o ngaadaata? O wi, "Ko min, eyi, ko ngaadaata woni ɗo." O wi, "Njaafoɗee kam." Ngaadaata wi, "Ɗo jooni min gooto mi waawaa yaafaade ma. Min gooto mi waawaa yaafaade ma. A arat njehen haa to hoɗorde amen to, njaafnoɗaa ɓe kamɓe fof. E on sahaa min mbaawa ma yaafaade." Jooni noon, bojel reggondiri e ngaadaata, woni ɓe ngoni e faade to e hoɗorde nde. Tan Demba soyni ngaadaata e bojel, wi, "Jam, ko bojel waɗata ga jooni?" Tan ngaadaata heɓɓiti wi, "Oɗon nganndi kulɓintunooɗo mon?" Tan Demba wi, "Alaa," futtini gite. O wi, "Ko bojel." Tan Demba heɓɓiti, "Alaa, waawaa wonde bojel." Tan ɗoon e ɗoon tan bojel wi, "Ɓeeɓe unduɗe, ɓeeɓe fetelaaji, ɓeeɓe jaasiiji, pale are mon." Tan Demba wi na doga. Ngaadaata wi, "Demba, artir hakkille ma, ko bojel tan woni ɗo." Ɗum noon, Bojel yaafni, yaafa. Wadde so tawi en paami tindol ngol, wadde neɗɗo ko ƴoƴƴa, ƴoƴƴa ko fof no waɗi garduɗo mo dow, machallah. Ɗum noon, neɗɗo ko ƴoƴi ko, ƴoƴi ko fof ya waɗ tan won ɓurɗo mo ƴoƴde. En njii Bojel yiɗino funtude ɓe, yiɗino hollude ɓe ƴoƴre, nde tawnoo kadi en njii Ngaadaata no waɗirni haa jaggi Bojel, artir ɗum e dental ngal. Jooni noon Bojel jaɓi wonde e dental ngal. Ko ɗum ɓuri wonde cerindiiɗo. Ɗoon mbimi e yimram, mi eeriima ɓiɓɓe leydam, gooto mi faltaaki e ɓerndam. Dental e ngootaagu woni hammam, gooto hoto serindo wona doolam. Ay, gooto hoto serindo wona doolam. Caɗeele men fof ngunnen haa ɗaata no conndi. So tawi eɗen njogii caɗeele, eteɗen safruɗen caɗeele, ngunnen ɗum haa ɗaata no conndi, te hoto caloɗen heen farkaade punndi. Doosɗe goodal, en majjaani, eɗen nganndi, ndaroɗen haa ɓuren hejje e ndi ngenndi, jam e beldal, ganndal kam e binndi. Yo on njogitaari men e nde wolde tindi. Ɗum noon ma en njokku e tindi jooni jooni, so Allah jaɓi. Eyi, ko noon tigi wonnoo ɗo ko jaljallo gooto no wondi e sukaaɓe muɗum ɗiɗo. Allah waɗi ɓe mbaɗi falo ñebbe. Jooni noon, Bojel nde tawnoo no ƴoƴi, so sooyniima mawɗo jaljallo no woni e ngesa ba tan o suuɗo, ngel suuɗo. So mawɗo jaljallo o yehii tan ngel ara ngel wiya sukaaɓe, baam mon wii, yon kumam mi ñaama ñebbe haa mi haara kumton kam mi yaha. Sukaaɓe ɓe nde tawnoo ko sukaaɓe nganndaa hay dara, ɓe njagga Bojel ɓe kuma. Bojel ñaama ñebbe haa haara, haa haara, haa haara, wiya baam mon wii, yon kumtam mi yaha. Kadi sukaaɓe ɓe kumta ngel, ngel yaha. Haa waɗi sahaa gooto tan, jaljallo wi onon kam, ko ñaamata bannge funnaange ɗo, ngesam ba ɗo, mi anndaa fof ko ñaamata ɗo. Heen cukalel gooto heɓɓiti wi, baaba, wot ko arata ɗo no fottini gite, no darni noppi. Ɗum wi, aan wi yo min kum ɗum, ɗum ngel ñaama ñebbe haa ngel haara, min kumtoto ngel, ngel yaha. Tan baabiraaɗo wi, laa ilaa, ko Bojel. So arii ɗo ngol ɗo, njaggee ngel, kumon ngel haa tiiɗa, mbaason humtude ngel. Sukaaɓe ɓe mbi, eey. Heen gootel wi, baaba, mbar hawata? Baabiraaɗo heɓɓiti wi, alaa, hawata. Gongel ngel heɓɓiti, baaba, mbar ŋatata? Baabiraaɗo wi, alaa, ŋatata. Allah waɗi baabiraaɗo yihi tan, Bojel waɗi no waɗannoo ni tan yotti. Bojel yotti wi, baam mon wi, yon kumam mi ñaama ñebbe haa mi haara kumton kam mi yaha. Ɗoon tan, sukaaɓe njaggi Bojel, kumi Bojel tan haa tiiɗi. Bojel ñaami ñebbe tan haa renndu heewi. Jooni ngel pari tan, ngel wi, baam mon wi, yon kumtam mi yaha laawol am. Tan ɓe cali, sukaaɓe ɗiɗo ɓe cali. Tan ngel, mi hawat mon de. En gootel, wona baaba min wino hawata. Tan kadi Bojel ngel heɓɓito wiya, mi fettan mon de. En gootel ngel heɓɓito kadi wiya, wona baaba min wino a fettata. Noon, noon, noon tan haa Allah waɗi, baabiraaɗo yotti wi, iyo, Bojel an woni ɗo. Hannde tan cekke nawma. Cikanɗaa ko mi jaggata, maɗa funta ɓiɓɓam ɓe tan aɗa ñaama ñiw ñiwam ɗi, ha? Ɗoon tan, Demba na yahanno tan, wirti ɗoon. Tan Bojel piisi Demba. Tan Demba dari. Wi, kaw Demba, kaw Demba, kaw Demba. Daaɗe tati, argay, argay. Ɗoon tan, banndiraaɓe, Demba ari. Ɗo Demba ari ɗo tan, ɗo Demba ari ɗo tan, Demba yotti tan wi, ko woni? Bojel wi, a yiɗi a barmeeji tew? Ko min hannde woni ɗo laamɗo. Tan Demba, ii, na wona. Min woni kaaw ma kadi mbiya barmeeji tew kadi an woni ɗo laamɗo. Bojel wi, jooni noon? O wi, jooni noon? Bojel wadde humtam kumaɗon hoore ma haa tiiɗa. O wi, ɗum kay baasi alaa, jooni wonata. Tan Demba humti Bojel, kumi ɗon hoore mum tan ko haa tiiɗi, ndeke Demba anndaa ko kewi. Ɗon tan Bojel dogi yehi, tan mawɗo Jaljallo addi ndiyam makko ngulɗam, taw no wulnoo ndiyam, no yiɗnoo yuppude e Bojel, yotti tan wi, ijam. Min de wonaa o ngoppunoomi ɗo. Tan Demba heɓɓiti, wallaahi ko min. Joom ngesa, wallaahi ko min. Ko min de, hoto añanam e tew ngu, ko min. Tan Jaljallo wi mbo, alaa, wonaa aan ngoppunoomi ɗo. Wi, ebone ko min, Allah ene seedi kadi ko min. Joom ngesa wi, eey, baasi alaa, baadi mbiɗa ko aan, ma laaɓ. O ƴetti ndiyam ɗam, kanko Jaljallo, o ƴetti ndiyam ɗam tan, o yuppi e Demba. Tan Demba diwi haa dow, wulli, wi, woy hee kam wonaa min, ko baaɗam Bojel. Ɗon tan mawɗo o humti Demba, ɗo humti ɗo Demba tan, Demba dogi, wi so jaggi Bojel ko hoorata Bojel, sabu Bojel koko funti ɗum. Eyi, wonno ɗo ko Bojel e Demba, jooni noon ɓe njehi maayo wanndoyaade. Allah waɗi ɓe njaggi liɗɗi joyi. Nde ɓe njaggi liɗɗi joyi ɗi, Bojel wi, "Kaw Demba?" O wi, "Naam." O wi, "Aan ɗiɗo liɗɗi joyi e liɗɗi 10 ɗi njogorɗen jaggoyde janngo ɗi, ko ɓuran ma?" Demba wi, "Aɗa anndi kay liɗɗi 10 ɓurani kam liɗɗi joyi." Bojel nawi liɗɗi joyi ñaamoyi. Nde weetno, ɓe njehi maayo kadi ngam jaggoyde liɗɗi. Allah waɗi ɓe njaggi liɗɗi 10 ɗi Bojel wino ɗi. Bojel jooɗi kadi haa ɓooyi, wi, "Demba?" Demba wi, "Naam." O wi, "Ɗiɗo liɗɗi 10 e liɗɗi 15 ɗi njogorɗen jaggoyde janngo ɗi, ko ɓuran ma?" Demba wi, "Aɗa anndi kay liɗɗi 15 ɓurani kam liɗɗi 10." Bojel kadi nawi liɗɗi 10 ɗi ñaami. Weeti kadi, Allah waɗi ɓe njaggi liɗɗi 15. Bojel heɓɓiti wi, "Demba?" Demba wi, "Naam." "Ɗiɗo liɗɗi 15 e liɗɗi 20 ɗi njogorɗen jaggoyde janngo ɗi, ko ɓuran ma?" Demba wi, "Hee, fooftinam. Min ko liɗɗi 15 ɗiɗo ɓurani kam." Eyi, wonno ɗo ko denndaangal kuule ladde ɗe fof potti. Jooni noon, Mbaroodi wi, noddi ɗoftal, yo ɗofte ngesa muɗum. Jooni noon, nde tawnoo Demba kañum ko feña, addi ko mesalal woni remirde. Ɓe ndemi, ɓe ndemi, ɓe ndemi haa tisubaar yoni. Jooni noon, ko ñiiwa nantinta. Ñiiwa wi, "Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, on calminaama." Mbaroodi wi, "Ko nii tan neɗɗo waawani banndum. Allah jaaraama, on njaaraama. Golle mon njooɗi peewi, gooto fof noon yo lawƴu jalo muɗum haa laaɓa, ara ñaamira." Ɗon tan, banndiraaɓe, Demba woni e woyde. Ɓe mbi, "Ko ngoyata?" Ɓe mbi, "Alaa." Demba heɓɓiti wi, "Alaa, hay dara, hay dara." Jooni noon, gooto fof no jogii jalo mum mawngo, woni e ñaamirde. Demba ƴetta gabbe ɗiɗi, gabbe tati, heen gootel ɓoccito, o wona e woyde. Fawaani balɗe tati, Mbaroodi kadi noddi ɗoftal. Demba yehi ƴettoyi barigal, taƴoyi barigal, addi. Allah waɗi ɓe ndemi, ɓe ndemi, ɓe ndemi haa tisbaar yoni, waktu bottaari yonti. Ñiiwa kadi ari, wi, "Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe." Mbaroodi wi, "Allah jaaraama, on njaaraama, golle mon njooɗi peewi, ko nii tan neɗɗo waawani banndum. Hannde noon ma njaafoɗon, bottaari alaa." Tan Demba hiiwti, woni e woyde. E wonno ɗo ko Bojel e Jiire e Hoowoyre e Demba. Allah waɗi ɓe ndenndi nayi, ɗo ɓe ndenndi nayi ɗo ɓe mbaɗa gorle, oɗo ayne balɗe ɗiɗi, so joofni goɗɗo ƴetta. Noon e noon, noon e noon tan haa waɗi sahaa gooto. Tan Bojel wi, "Onon banndiraaɓe, oɗon teski ko teskiimi ko?" Ɓe mbi, "Holɗum teskiɗaa?" O wi, "Enen en ngaynoytu, ɓiren nayi men, Hoowoyre ummoo to, na talloyno ara ɗo, yara e kosam, haa reedu mum heewa yaha, watta hay dara." Tan Demba heɓɓiti wi, "Ɗum kay ndeƴƴe tan haa janngo, so Allah jaɓi, haa Hoowoyre ara ɗo." Hoowoyre, Allah waɗi weeti tan, Hoowoyre waɗi no waɗanno tan, diwi, diwi tan, ari wi na yara e kosam ɗam tan, Demba fii Hoowoyre sawru. Allah waɗi de Hoowoyre maayi. Jooni heddi e nayi ɗi ko Bojel e Demba e Jiire. Bojel yehi nder ladde, soki walla socci ñiiƴe mum haa laaɓi cer, ƴetti bula, waɗi e ɗakkundi haa yooɗi, haa ŋarɗi, arti, holli Demba. Wi, "Demba, ayno ɗakkuɗam ndi wayi yooɗde." Demba ƴeewi, "Ndi ɗakkundi ne yooɗi koy." O wi, "Ndi ɗo de ko gorgulam gooto nan ga e nder ladde, ko kañum soki kam naane." Demba heɓɓiti wi, "Holno foti o sokirta?" O wi, "Kanko de ko sokirta ko tiiɗaani, ko lahal kosam tan, so a nawani ɗum lahal kosam, ko ɗum o sokirta." Ɗum noon, Demba wi, felliti waɗde yaade, janngo o felliti yaade toon omo sokoyo. Allah waɗi weeti, Demba yehi, ƴetti ɓirdugal mum kosam woni e yaade. Bojel dogi taartoyi, taw na feewni suudu mum haa feewi, ari jooɗi. Demba yotti, salmini, wi, "Jam, aan a ɓura nanndude e Bojel?" O wi, "Eey, jiiduɓe kay nanndat. E Bojel ko mi gorgol mum." O wi, "Ko Bojel waddi en. Ko mi jiɗnooɗo coka kam." O wi, "No foti cokirta?" O wi, "Lahal kosam." Bojel heɓi lahal kosam ngal, yari haa laaɓi, Demba annda. Bojel ƴetti martu, itti, ɗuggiti ñiiƴe Demba haa laaɓi cer, ƴetti gawƴe, waɗi e ɗakkudi ndi haa heewi, wi mbo, "Sa yehi, ɗo e balɗe tati ngarta." Eey. O wi, "Ndentoɗaa noon, haade ma jontireede. Kala biiɗo no jontirma, dok. Sona ɗum tan, so jontirima, maayat." Demba heɓɓiti wi, "Na muusi de, mbar ma wano Bojel ni wayi?" O wi, "Ma wano." Jooni noon Demba yehi. Ɗo Demba yehi ɗo tan, Demba yehi tan, ɗon tan banndiraaɓe Bojel dogi faati wuro. Demba yetti wi, "Bojel, nganndumi aan e gorgol ma oɗon nanndi." O wi, "Aa, haa min nanndi kay, ii, jiiduɓe kay nanndat." O wi, "Jooni gorgol ma o wi, hay gooto hoto memam, hay gooto hoto jontiram. So mi jontirima tan ko mi maayoowo." Bojel wi, "E waɗde rento, waɗ ko wi ma ko." Jooni noon Allah waɗi ko Jiire aynoyno, Jiire arti, ɗo Jiire arti ɗo tan, tan Bojel noddi Jiire, wi, "Jiire ar ga." Jiire yetti wi, "Ƴeew no mbaɗmi Demba." Bojel wi, "Ƴeew no mbaɗmi Demba." Ɗon tan Jiire wi, "Mbiɗa holɗum?" Wi, "Ƴeew ay no mbaɗmi Demba. Demba wonnoo ko puuyɗo. Ay no mbaɗmoomi." Tan Jiire, ɗon tan Jiire wi na yaha na haalnoya Demba. Tan Bojel wi, "Demba, a maayi, Jiire ari jontirde ma." Ɗon tan Demba ƴetti sawru tan fii Jiire. Jiire yani maayi. Nde weetata nde, Demba hawri kañum ne hawri e lajal. Weeti Bojel ƴetti nayi mum soggi. Ko ni Bojel funtiri ɓeeɗo fof haa nawi nayi ɗi. Eey, ɗo ko Bojel ƴettuno buuba mum, yehi nder ladde, wi, "Gerle jaalo ngari haa pijen." Gerle ɗe ngari haa keewi, tan Bojel fii heen gootal, tan gerle ɗe mbi, "Ko wari ngal, ko wari ngal?" Tan Bojel wi, "Ko punndi wari ngal." Ɓe keɓɓiɗi, ɗi mbi, "Pundaati wari ngal, hoccu moggu caggal ma, ko njeenaari piyoowo." Bojel waɗi noon, waɗi noon, waɗi noon, waɗi noon, haa dañi gerle 10, tan hooti, fotti e Demba. Demba wi, "Ijam, baɗam Bojel, an kam on dañɗa ɗe gerle?" O wi, "Njaata ko nder ladde, mbiya gerle e jaawle ngari haa pijen. So ɗe ngari, sa fii heen gootal, so ngal maayi, so ɗe mbiimi holko wari ngal, mbiya ko punndi, mbasa wiide ko aan, aan noon ka beemɗo." Demba wi, "E so Allah jaɓi." Demba yehi ƴetti barigal, ɗo ƴetti barigal ɗo tan yetti e nder ladde tan, gerle e jaawle ngari haa pijen. Gerle ɗe ngari tan haa keewi. Tan o jaggi heen gootal, tan o fii heen gootal. Tan gerle ɗe mbi, "Ko wari ngal, ko wari ngal?" O wi, "Min o wari ngal." Kanje fof ɗe ndiwi. Wadde Bojel, Demba hootiri ko gerlal gootal. E Demba e Bojel meeɗi rokkeede njawdi, njawdi ndi maayi. Jooni noon Demba yiɗi ñaamde njawdi ndi, anndaa no waɗata. Miiji, miiji haa ɓooyi, wi aɓe poti addoyde jayngol. Demba wi, "Bojel, ko ni mbatten. Ɗo jooni, mi heddoto ɗo, mi reena njawdi ndi. Njaha ngaddoya jayngol. Walla noon, njaha ngaddoya jayngol, mi heddo ɗo, mi reena njawdi ndi." Fof tan ko Demba heddoto. Demba wi, "Bojel, ko mi heddoto ɗo, mi reena njawdi ndi, ngaddoya jayngol. Walla noon, ngaddoya jayngol, mi heddo ɗo, mi reena njawdi ndi." E ɓe mbiya adii wiide ko wojji, ko ɓawli, ko ranwi. Ɗo Bojel fuɗɗi wiide ko wojji, ko ɓawli, ko ranwi tan, Demba wi, "Tal kurum coy." Tal o ko katnirdi sifa, tal o koko ranwi tal, kurum o koko ɓawli kurum, coy o koko wojji coy. Wiya adii salliginaade rokke ngaari. Ɗo Bojel ƴetti satal ɗo woni salliginaade, Demba naati e nder barigal. Nde yalti nde wi, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu." So ɓurtaani, mankaani, o rokka ngaari. Wiya adii noddinde salaatu, rokke ngaari. Demba yehi, jama leli, suddi ɗo, suddi ɗo. Bojel woppi haa waktu o ndaari yottaade, yehi, fuɗɗi ƴettude micro ɗo wiyata, "Allahu akbar." Tan hawri Demba girlitiima, wi, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Ɓe mbi ko Demba adii, Demba rokka ngaari. Wadde to e banngal ñaamde to, ko Demba gañi toon Bojel. Eey, wonnoo ɗo kadi ko Bojel e Demba. Allah waɗi Bojel yehi, yotti e lekki ngooti, wi lekki ki yayno mi yayno, lekki ki yayni, ɗo yayni ɗo, o naati nder, o tawi toon ko mbaroodi e sukaaɓe muuɗum. Bojel ngel wi sukaaɓe, "He, no mbiyeteɗon?" Sukaaɓe ɓe mbi, "Bojel, he, no mbiyeteɗaa?" Bojel wi, "Min, mbiyetee-mi ko minen fof." Sukaaɓe ɓe mbi, "An, innde ma nde no welde, minen fof." Bojel heɓɓiti wi, "Eey." Jooni so mbaroodi ndi addani sukaaɓe ɓe ñaamde tan, Tan bojel suuɗo haa mbaroodi yaha tan, ngel wona e ñaamdude ɓiɓɓe mbaroodi ɓe. Allah waɗi noon bojel tetti heen husere wootere e sukaaɓe ɓe, tan heen cukalel gootel woyi. Tan mbaroodi wi, "Ko ngoyoton?" Tan cukalel ngel keɓɓiti wi, "Wonaa minen fof." Wi, "Onon fof kay dolde e jam, ñaame tan ndeƴƴon." Minen fof noon, mbaroodi ndi anndaa ko bojel woni minen fof. Jooni noon bojel ñaami tan haa haari, haa haari, haa haari, yalti wi, "Lekki yayno mi yayno." Ki yayni bojel yalti, fotti e Demba. Demba yi bojel tan hankadi ne haari, wi, "Aan kam mbaɗam bojel." O wi, "Aan kam mbaɗam bojel. Aan kam dawol ma ngol hannde ngol weldi, a haalanta kam ɗo ñaamanɗa tew." Bojel sali. Tan Demba waɗi feere tan wi, "Mbaɗam bojel, jaafoɗa ay ga, giyal nan ga e nder ñiiƴam ɗe, tinno sabi Allah ittanam ɗum." Bojel wi, "Hol toon?" O wi, "Nan ga." Tan bojel naani feɗeendu e nder ñiiƴe Demba tan, Demba ŋati. Tan bojel wi, "Way heegam yo." Tan Demba wi, "Ɗo, sona a haalan kam ɗo ñaamoyɗa tew mi wokkita." O wi, "Ba, eba wokkitno mi haalan?" O wi, "Ala, haal tan, sa haalan wokkitta." Jooni noon tan bojel heɓɓiti wi mbo, "Ay kiito lekki. Sa yehi haa e makki noon, an ka bemɗo heɗo no moƴƴi ko kaalantomaami ko. Sa yehi mbiyata, lekki yayno mi yayno, so ki yaynima naata nder. Sa naati nder, ma taw toon mbaroodi e ɓiɓɓe mum." Tan Demba wi, "Mbaroodi?" Wi, "An heɗo tan. Sa yehi mbiyata ɓiɓɓe ɓe, so ɓe naamnimaama no mbiyeteɗa, mbiyata ko minen fof. Mbasa wiide ko Demba. Jooni noon so mbaroodi woni addude ñaamde cuuɗoɗa, so yehi ngona e ñaamdude e sukaaɓe ɓe." Demba wi, "Eey." Demba dogi. Yetti tan wi, "Lekki yayno mi yayno," ki yayni. Ɗo ki yayni ɗo tan o naati nder. O tawi toon sukaaɓe ɓiɓɓe mbaroodi ɓe. O soyni mbaroodi no ara tan o suuɗi. O woppi haa mbaroodi yehi tan, o woni e ñaamdude e sukaaɓe ɓe. Heen cukalel gootel wi, "He, no mbiyeteɗa?" O wi, "Min, mbiyetemi ko Demba Yal." "Demba Yal mbiyeteɗa?" O wi, "Eey." Ɗo ɓe ngoni ɗo eɓe ñaama tan, haa ɓooyi tan, haa ɓooyi tan heen gootel woyi. Tan mbaroodi ndi, "Onon kam ko ngoyoton?" Heen gootel ngel wi, "Wonaa ko Demba Yal tetti huseram." Tan mbaroodi wi, "Demba Yal haa nder suudam." Tan Demba girñiti. Ɗo wi girñiti ɗo tan, wi, "Lekki yayno mi yayno," ɗo fuɗɗi ɗo yaltude tan, o sikki hankadi o yalti boowal tan, o wi kirip kip. Tan lekki ki ɓitti mo. Jooni hoore nan boowal, koyɗe nan caggal. Mbaroodi jaggi Demba, ñaami haa laaɓi, haa laaɓi, haa laaɓi. Ko ɗo tindol ngol joofi. Ɗum noon ma en njokku jooni e tindol. E wonno ɗo ko njawdi e Demba e mbaroodi. Njawdi koko hajjoyta. Ƴetti salli nguru mum e kaamil mum, woni e yaade yehi haa nder ladde fotti e Demba. Demba wi, "Hee, nganndumi hannde laawol am ngol weli." Njawdi wi, "Paami ko to mbaroodi, mi nani ko jibinɗo, mbeɗa salminoya mbo." Demba wi, "Ko goonga?" O wi, "Eey, ko goonga." O wi, "Ɗum noon njehe mi ɗoftuma." Allah waɗi ɓe njehi haa ɓe njotti tan. Njawdi wi, totti mbaroodi butel njuumri. Wi, "Oɗo butel njuumri noon waddete koye nguru fowru." Tan fowru ɗeŋƴi. Jooni noon mbaroodi wi na waɗa ƴeewndel. Tan wi, "Demba, mi taƴe e nguru ma e seeɗa, mi wadda e njuumri." Demba wi, "Eey, taƴen seeɗa tan." Mbaroodi taƴi e nguru Demba he, waɗi heen e njuumri ndi seeɗa, ƴakki. Tawi affaire o no weli. Wi, "Demba, mi ɗimmita." Demba wi, "Eey, jooni ɗimmit gootol tan." Hankadi noon feere alaa, Demba suusa mbaroodi. Noon noon tan haa ɓooyi tan, Demba hankadi anndi tan ɗo heddi tan ko dogde. Eey, Demba hankadi anndi tan ɗo tan, sisi ɗo tan ko dogde, sona ɗum tan ñaamete. Tan fowru dogi, tan mbaroodi rewi heen. Ɓe ngoni e terondirde, ɓe ngoni e terondirde. Allah waɗi ngaska ngoota mawka nan yeeso maɓɓe, mbaroodi yiyaani, Demba ari diwi ngaska ka, mbaroodi ari naati e nder ngaska ka. Jooni noon Demba ƴetti tugaaje leɗɗe fali e ngaska ka. Kaw mbaroodi woni e yaltude heen. Kaw mbaroodi, ɓuuɓaani, wulaani, are ma de. Hankadi omo seknoro mbaroodi. Noon, noon, noon tan haa ɓooyi tan, bojel wirti ɗoon. Bojel wi, "Yo Demba, Allah bonne ma weemi." O wi, "Ko woni?" O wi, "An ɗee ɗo tugaaje ciiraani, ƴeewata ko gawƴe ndeemeri raf tan ndeya, ɗen ɓuri tiiɗde mbaɗa e ngaska ka." Tan Demba wonnoo ko beemɗo, itti tugaaje muɗum, waɗi heen gawƴe ndeemeri, fali haa feewi, wi ne waɗa ƴeewndo. Yaɓɓi tan fayi nder ngaska, tawi toon mbaroodi. Mbaroodi jaggi ñaami, ñaami, ñaami fowru. Jooni noon, mbaroodi yiɗi yaltude. Mbaroodi yiɗi yaltude, wi nagge, sa pari yarde, Ngara ga njaltina ham daña baraji. Nagge wi min, so mi yaltinima a ñamatam. Mbaroodi holno ñamirtuma? Mi mbaɗana kam moƴƴere, mi rutto mi ñamma, mi waɗata ɗum ɗo. Nagge wi so mi yaltinima a ñamatam. Mbaroodi wi mi ñamatama. Allah waɗi nagge jooɗi welti, laaci ki fayi nder, mbaroodi jaggi e laaci nagge, nagge ummi, mbaroodi yalti boowal. Mbaroodi wi yo, mi ñamete. Joni noon hade mi ñamdema, ma en mbad, ma mi namno ɗo kuule ɗe seeɗa. Allah waɗi mbabba ari yarde, mbabba, mbaroodi mbabba sa pari yarde, ngara ga mi namno ma seeɗa. Joni noon no mbabba ari, mbabba wi, mbaroodi wi, so neɗɗo waɗnima moƴƴere ko joɓata ɗum? Mbabba heɓɓiti wi ko bonande, sabu min ɓe ñallat haɓɓude mi sareta ha hiira. Ala fof ko ɓe dokkata mi, sona gooƴi seeɗa, gooƴi seeɗa ɓe dokkata mi. Mbaroodi wi mbabba, Allah jarama, jarama. Ma puccu ari yarde. Mbaroodi wi puccu sa pari yarde ngara ga. Puccu pari yarde ari. Nde kuule ladde ɗe fof kadi ndenti, ɓe mbi ɓurɗo sofde koko warete. Demba ƴeewi, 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 ƴeewi ha ɓooyi, tan sorti dogi. Ɗo dogi ɗo tan, bojel abbimbo. Abbimbo ha nder ladde, no wi mbo an kaw Demba, nane ko mbaɗɗa ko no soofi. O wi holɗum mbaɗmi? O wi an nane wiya ɓurɗo sofde koko warete tan doga. Demba wi no jamirde, wod baraɗo caggal am. Bojel wi ala, e wadde ko min wonno. Puccu pari yarde ari, mbaroodi wi mbo, so neɗɗo waɗnima moƴƴere ko joɓata ɗum? Puccu wi bonande, sabu min ɓe ñallat haɓɓude mi e saret ha nangue muta, ala fof ko ɓe dokkata mi sona gooƴi seeɗa. Ɗum noon mbaroodi wi puccu Allah jarama, jarama. O wi nagge a nani ko ɓe kaali ko, ɗum heddi mi ñamete. Ɗon tan bojel no remanno, dogi ari, yetti. Wi he kaale, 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 mi serno mon joni, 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 ko yaawi, kaale, kaale. Nagge woni e woyde, nagge wi mbaroodi de wino yomi yaltin ɗum, mbimi somi yaltini ɗum koko ñamata mi. Wi kam, ñamata kam, Allah waɗi jaltinmomi, joni noon wi koko ñamata mi. Tan bojel wi, nagge, Allah bonni ma wawi fende. An aɗa wawi yaltinde mbaroodi pondi ni, batte laaɓani, batte. Ɗon tan mbaroodi natte gaska, tan bojel wi, ko jinnoɗa? Nagge, ya lawol ma. O wi, puccu, jeehe laabi mon, mbabba, jeehe laabi mon. Joni mbaroodi nattinama e nder gaska, ɓe jokkima haajuji maɓɓe. Ko ɗon tindol ngol joofi, machallah. Wadde noon so tawi neɗɗo waɗanimo moƴƴere, hay sa wawa yoɓde ɗum moƴƴere kam, ya eto, ya eto. Wadde ɗo nagge waɗani ɗo mbaroodi moƴƴere, kono mbaroodi jamfima ɗum, e nder jamfo o ruttitima kadi e mbaroodi ndi, machallah. E wonno ɗo ko gorko goto no resi debbo muɗum. Allah waɗi ɓe dañji cukalel. Ngabu ari ñaami gorko o, ñaami debbo o, woppi ɗon tiggoyel ngel. Allah waɗi tiggoyel ngel mawni. Ngel wi, "Hoto yaayam woni?" Ɓe mbi, "Yaay ma ngabu moɗi, ñaami." O wi, "Hoto baabam woni?" Ɓe mbi mo, "Ngabu moɗi bamma." Tawi wot ko mbawɗa, ya ƴeew e ngabu. Ñande fof taniraɗo o so waddi e tanum woni cukalel ngel tan, taniraɗo wiyamo, "Tawi tan wot ko mbawɗa, ya ƴeew e ngabu." Allah waɗi cukalel ngel mawni, fewndi kaɓirɗe mum, wi ko ƴeewoyta ngabu. Ara e wuro woto, wiya, "On njiyanani ɗo ngabu, ngabu perellu, merlu, pertellu, merlu, ñamnongu, nenam, wukkitire babam, gila mi woni keccel." Keccel mawni, sehi, sehi laaɓi mum, sehi denge mum, ñande jiimi ngabu denge, pilte kalaci njoro. Ɓe mbi, "Wo, ngabu wirtima ɗo ɓooyi, ay ndi to mbomri unori, gila inde mayri, ngabu wirti ɗo." Cukalel ngel kadi yawta, so yettima e galle tan, wiya, "On njiyanani ɗo ngabu, ngabu perellu, merlu, pertellu, merlu, ñamnongu, nenam, wukkitire babam, gila mi woni keccel, keccel mawni, sehi, sehi laaɓi mum, sehi denge mum, ñande jiimi ngabu denge, pilte kalaci njoro." Tan kadi ɓe mbiya mbo, "Ngabu yawti, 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 fayi less, fayi hedde maayo, fayi hedde maayo, yawtu." O yawta kadi, o yetto e galle, o wi, "On njiyanani ɗo ngabu, ngabu perellu, merlu, pertellu, merlu, ñamnongu, nenam, wukkitire babam, gila mi woni keccel, keccel mawni, sehi, sehi laaɓi mum, sehi denge mum, ñande jiimi ngabu denge, pilte kalaci njoro." Ɓe mbi, "Ngabu yawti, joni, joni fayi tufunde." O yawti, o telli less, o yi ngabu. O wi, "Ngabu, ko an woni ɗo?" O wi, "Aha, ko min woni ɗo." "Tanam wi an ñaami nenam, an ñaami babam." O wi, "Aha, o haali goonga." O wi, "Min noon ko mi garɗo hannde. Ko mi garɗo. Paama noon lekki ki coppunoɗaa ki wilti." Jooni noon, Ngabu wi, "Bisimilla." So ɓe naati nder maayo ngo, Ngabu tampina cukalel ngel, tampina sagata gorko o, tampina ɗum, tampina ɗum, tampina ɗum, tampina ɗum, haa ngel wiya ngel maaya. So ɓe ngabbi, so ɓe ƴeenti dow njorndi ga, cukalel ngel jagga Ngabu wiya na wara. Ɓe ngoori noon, ɓe ngoori noon, ɓe ngoori noon, ɓe ngoori noon haa tisubar yoni. Cukalel ngel wi, "Jooni noon tisubar waktu yonti, njuulen." Ngabu wi, "Aha, ka cukalel kono haali goonga. Ɗum noon ardo." Cukalel ngel wi, "Alaa, mawɗo kay ardoto suka. Nde moƴƴi nde, ko mawɗo ardoto suka, suka rewa heen." Ɗum noon Ngabu wi, "A haali goonga, ɗum noon wuurnu haa njuulen." Cukalel ngel wuurni, Ngabu habbiri, jaggi koppi, ƴukki, hawri cukalel ngel ƴetti dengere muɗum, yuwi Ngabu, wari Ngabu haa maayi. Banndiraaɓe, ko ɗo tindol ngol joofi, wadde so doole ndonki, yo doole keɓɓo. Machallah, Dadia Ba, dingiral Jamma Bela, ko Abdoulaye Ali Ba. Eyi, wonno ɗo ko fowru e bojel. Jooni noon, banndiraaɓe, fowru yiɗi ñaamde bojel, anndaa no waɗata. Eɗen nganndi ɓokki, fooɓre nde na mawni. Jooni Demmba wi, "Bojel, rew to, mi rewa ga, potten e hakkunde, ƴeewen mbele ma en njaggu huunde." Bojel taarti to, Demmba rewi ga. Ɓe njehi tan haa ɓe ɗo ɓe potti ɗo tan. Tan Demmba wi, "Hayyo yam ɓotel," jaggi bojel tan wi, "Hayyo yam ɓotel, hayyo yam ɓotel." Tan bojel wi, "Ijam, kaw Demmba, ko min bojel woni ɗo mbiya hayyo yam ɓotel." O wi, "Hayyo yam ɓotel," amo ñoƴƴa, amo ñoƴƴa bojel, "Hayyo yam ɓotel." E bo, kaw Demmba, ko mbaɗata ni, ko min bojel woni ɗo mbiya hayyo yam ɓotel. Demmba ñoƴƴi bojel tan haa ɓiiti haa maayi. Demmba ƴakki.